E denndaangal mo nganndanɗaa hoore ma a tawaama kadi e ngoɗo noddo, e ngoɗo noddaango, e walla e kala ɗo mbaawɗaa wonde nder Senegaal haa caggal Senegaal, haɗa salmine, haɗa juure, innde ma e yettoode ma. E noddoore nde noon no wayno, e ko fedde nde nganndanɗaa hoore ma ko oɗo programme woni programme nayɓo. E hakkunde mumen e ngonɗo lappol Assane ina jari Jaalaalo Joom Baawal Samba Federe Sadio Ban Malick Kane. E fedde nde wiyetee ko Jaweli, e lappol ngol wiyetee ko Jaweli, lappol ngol, e fedde nde sosi, e inniri kadi innde lappol ngol, reti commune woni Jaweli, e lappol ngol ko Jaweli, fedde nde ko Jaweli, wadde nden banndiraaɓe, Allah jogii jam, yo Allah waɗan en jam, reena en, reenana en ɓesngu men, e diine men, e jawɗe men, e aada men, e cosaan men, e tawangal men. Ya Allah, gila Nelaaɗo, ya funnaange e hirnaange, Alaaji Hajirata. E banndiraaɓe commune Mbour, e on mbiyaama jam hiire e mooɗon, taayagol alaa, yawre alaa. E wonande debbo heen e gorko heen, suka heen e mawɗo, e njool e ndaama, boɗeejo e ɓaleejo, kono kala innde mum e yettoode mum. E kala ɗo mbaawɗaa wonde, kala ɗo mbaawɗaa wonir, e kala ɗo mbaawɗaa jooɗo, e kala mo mbaawɗaa jooɗot, e kala ɗo numtonɗaa e nokku he, a wiyaama jam hiire ma, taayawol alaa, yawre alaa. E salminan ma ko naalanke ngal Assane Ɗiɗo Jetti. E suka naalanke ittanteeɗo geɗal no feewi, kay woni Samba Fendere Sadio Ban Malick Kane. E suka naalanke mo nganndanɗaa kala ɗo arno e nder Senegaal, Senegaal jaɓi, Allah waɗi hannde noon e quatrième édition o, ko ɗo hannde rewetee commune de Mbour. E taw holɓe mbaɗi organisé programme o? E fedde wiyeteende Jaweli. E gardagol mo nganndanɗaa hoore ma, e kay wiyetee Amadou Oumar Djibe, e gorko jaalaalo pirtuɗo worko e nder yaalal ɓe, e kam ardii nde ɗo fedde wiyeteende Jaweli, e Amadou Oumar Djibe, aan e mamburaaji ɗi ndennduɗaa fedde nde, aan e ɓe ndennduɗaa fedde nde, wonande debbo heen e gorko heen, kala ɗo mbaawɗon tolnaade, waawɓe ɓe taweede jamma o, e ɓe ɓe tawaaka jamma o, heen gooto kala salminaama, e taayawol alaa, yawre alaa, aɗa salminee hakkunde ma e yimɓe ma, e denndaangal ɓe ndennduɗaa fedde nde, salminan ma ko naalanke ngal Assane Ɗiɗo Jetti, ɓe mbaɗa félicité, eɗen ñaago Allah rokki en waɗde, yo Allah rokku en waɗtude, yo Allah rokku en Nelaaɗo. jeeri. gorko, kabu gorko o jaɓata. E kabbudel moodi jam nuuna. O yi mi weerima 5000 yunere. O yi kam lawri ya jaggu jemma hannde ko jemma men. Mbimi ndaar ɗum. E mi jaggi 4800. Oɗo wiyete Mule Baydi. Nan. Debbo pullo jontaɗo mo yonta bonaani e junngom. A yi golle Mule Baydi. O yi mi weerima 4800. O yi kam lawri ya jaggu en ko min belti. Mbimi ndaar ɗum. Oɗo wiyete Amadou Mbaye Killel. Wonde Maymuna Mbaye Killel, min Sadi Bo Mbaye Killel, min mbaɗi ko wiyete Beela Dok. O yi kam mi weerima 2400. O yi kam lawri ya jaggu en. O yi fedde adoniral jam, fedde Benno Bokk Yaakaar. O yi fedde jam jam Benno. Jalbujel, ñande ko wiyetee banndiraaɓe Gasel. O yi weltinde Diallo Poya Pam. O yi ɗum waɗaama 2400. Ali Fari juuɗuɗo joom kene kujunaani. E ngonɗaa ko Mbuur, ɗo tawmaami ko Daara Jolof.